weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay haydi to beelinaɓe dodori diaw to silla to sinthiou boumaka to jooke to neere to neriyela to wolum to fondu to bogodina to ñaabina to feeralla ko on takkusan juula ha to galle ceerno yaya dia to mbaye ha to galle ceerno abou diaba sow to beelila gawdi wuuro nayya ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonɗo e jillu muɗum e nder reedu gorgol ñalawma hanki o jaɓɓama to likseba wuuro teddungo to leydi Sénégal sagataɓe yerlitiɓe to leydi Sénégal ko sagataɓe yerlitiɓe kay mbawi rendinde haalisaji kene wona million ngaji 5 pawɗi gam yidde fabade étudiant ji oɗo saaha joni tawateɓe toon to ICAR woni université mo Cheikh Anta Diop to leydi Mali laamu leydi Mali waɗi remanima tokoso ko fate jagorɗe muɗuma to leydi Burkina Faso police halfinaɓe ko fate nden kay kisala wuuro Bobo Dioulasso ɓe teɓima dorog kewɗo no fewi to leydi Nigéria ko sagataɓe joguitiɓe bifti fodde capantati sagar tawi ko Issa Yankoɓe e nder état mo Kaduna kabaruji men jolam jabiri jaten ko to leydi France to leydi Turquie to dawlaji tedduɗe Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni joni prem pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jadinɗo ɓalawal e danwal kala ceernama Tijane Diallo Allah lubrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude e nder balle tati mbiya alhamdulillah so tawi kay ɗon maldana ceernama Tijane Diallo no yawraɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji ɓalli musoji kala ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓe rewɓe usraɓe ndewago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e leece e rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta ceernama Tijane Diallo ne yawra rewɓe sattoraɓe gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece kala gonduɓe soppis prostate ceernama Tijane Diallo dendagal raffi goɗa gum no didorno so tawi on jokkodiri joni moosa nofuru e nofuru gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe e dabruji ƴeewoɓe kayitaji guila e visa ha e embauche ceernama Tijane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audioji mbaɗi vidéo ji kolliri tigui guila jokkodiri e makko dendagal rafiji jambiratno cetti hen ha laaɓi gorko mo melga wuuro jinneji ne tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 334 04 04 66 27 ceernama Tijane Diallo base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon minni kono wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta 77 714 94 15 ceernama Tijane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon sehli makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo nderaɓe numéro mbatta ko 77 537 78 29 ceernama Tijane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon ɓiyi ko mbatta ko 46 94 21 91 ceernama Tijane Diallo ko labɗo reedu ceernama Tijane ko malaɗo wune ceernama Tijane Diallo ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkorde dinnoro ari ko wallude e safrude
ha moni kala daña afiya muɗum on jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗum kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa 12 lewru colte hitande ujunnaje 226 habaruji mon e demgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ina jokki jillu mum kay woni tourné makko e nder reedu gorgol alarba hanki o noon kikiɗe kay o jettima to wuro teddungo woni Likseba gorgol Likseba noon laatima 4e étape kay ko fati tourné makko e nder gorgol to Likseba to noon o tawine ari jaɓɓademo ko wayno commandant de la 7e région militaire wonɗo biyeteɗo colonel Oumar Ahmed Hannena wondude hakim woni préfet mo Likseba biyeteɗo Eli Cheikh Abdallahi Abdallahi Oumar wondude député département de gorgol woni Kane Mohamed Abdallahi wondude maire commune de Likseba Aboubacry Thimbo wondude maire commune mo Talhaya woni Dia Alassane wondude maire commune mo Ganki wondude population département hewɓe kay mbawi yaltude jaɓɓademo o tawi kadi élevage janggoɓe nder goto école aji Likseba ene mbaɗanimo jimol kaye jaɓɓori momo ngollona jimol o hettimaɓe kay ha jimol ngol timmi ha no hannirta ni caggal ɗum noon kanko hoorejo leydi ndi o wawi joddade kay e cadre uji wondude éliji de représentant ji wuro ngo kala o wawi yewtidde mumen kay ɓe jewtidi ko heewi ko fati caɗele mabɓe kay e yoga e fade goƴaji mabɓe ɗeɓe jogui e ko fati kadi humpitade ko fati gonka mabɓe ma en gartu kay ko yewtide mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie puɗɗene landa to leydi Mauritanie tigui landaji dawrugol woni parti politique jaw e wondude force des mouvements wondude force et des mouvements de droits de l'homme wondude e mouvement de la jeunesse mauritanienne ɓe kolliri tigui ñande alarba hanki jamma wonde kay ɓe tafi coalition politique woni tigui ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe tawi kadi tamodiral kamɓe ɓe ɗon ardiɓe ɗi landaje mouvement ji kay ɓe mbawi wadde coalition mabɓe noon tawi kadi ɓe inniri ɗum oɗon coalition noon ɓe inniri ɗum tigui
ɓe indi ɗum coalition pour l'alternance démocratique kamɓe noon renduɓe oɗon coalition noon ɓe koliri tigui wonde yidde mabɓe kay e fandare mabɓe ko rentinde doole mabɓe miijoji mabɓe peeje mabɓe kala haɓade kay laamu ngu haɓade nguɗo laamu tawi ko laamu fenade laamu heedam heedagu laamu kadi injustice eno ɓe mbiri kay tigui wadde laamu kadi taw halfina laamu tigui hutotongo ko fati e mbuñaari wondude ko wiyete marginalisation des classes vulnérables ko ngun laamu ɓe jiiɗi haɓade yidde mabɓe noon ko artirde leydi ndi kay e dow gonga artirde leydi ndi e dow potala tawi kadi koye dow démocratie tawi moni kala ne yiito hoore mum hano hannirtini yidde mabɓe noon ko tammodirde kay ɓe gona neɗɗo goto kay so sumgoji gari ɓe mbawa yaadude ɓe suuɓa neɗɗo goto kay ɓe mbaɗa biri mabɓe ɓe mbawa yaadude gam firtude kay walla folde laamu jooɗi ngu e systéme o no didonno siifi oɗon coalition noon tammodirɓe kay enen baddi oɗon coalition ko nde ngal oɗo tigui woni tigui oɗo landa kaɗo landa wiyete ko raka woni rassemblement des forces démocratiques wondude landa wiyete ko AJDMAR woni l'alliance pour la justice et la démocratie mouvement renouveau wondude parti ne wiye PAD woni parti de l'alliance démocratique e parti goɗɗo ne wiye PMAF woni parti pour la Mauritanie forte wondude landa goto ne wiye MJD woni le mouvement pour l'égalité la justice et la démocratie wondude landa ne wiye DKLM woni renaissance pour la dialogue des nationalités wondude landa wiyete CVE woni alliance pour la coexistence commune wondude landa walla mouvement biteɗo charte des haratina wondude tigui e mouvement goɗɗo ne wiye Infarad woni mouvement national pour l'établissement dans le système démocratique wondude IRA Mauritanie wondude e Mauritanie d'aujourd'hui e ko ɓeɗo tigui ndendi kay baddi oɗo coalition kamɓe sifi nde ɗon sifande ha joni habruji men demgal pular to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen to leydi Mauritanie to likseyba gorgol kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani kay caggal nde o jabba toon jabbungal paydingal no fewi kay o holliri toon o yanima toon no fewi kay ko fate caɗele leydi woni probléme foncier o wi noon wonde o wi kay probléme leydi leyɗele tawi ko leyɗele demeteɗe waɗanoma kay ɗum waɗanoma politicien ha sa waɗa ko kene wona saaha juɗɗo kay ha rokki kay importance mawɗo no fewi ha yetti to fotani yettade o wi noon e oɗo saaha kay leydi ndi leydi remetede kay watte exploité kay o holliri ɓurani kay o holliri ɓurani temedde ɓurani capanɗe jeegom ujunere hectare ete kay woni fandare makko kay ko yo temedere capanɗe joyyi ujunere hectare yo waw remede e nder leydi he hano hannirti tawi kadi ena wondi e fadde temedde joyyi hectare fadde temedde joyyi ujunere hectare goɗɗo tawi ko supplémentaire ɗum noon cikki kay cikkaɗi kay ene mbawi remede hano hannirtini tawi kadi koye ndema rosetaki wonema rosgol woni ko wiyete irrigation so tawi o wi noon oɗo phase kay laamu ngu yiiɗi remde oɗo saaha joni phase muɗum kay ko temedere capanɗe tati hectare tawi kadi tawi ko keesi hectare uji temedere capanɗe tati ujunere hectare tawi ko keesi beeli moni kala ene yiito hen hoore mum hano hannirtini laamu ngu noon holliri tigui leyɗele demeteɗe ɗe kay beele investisseur uji kadi ene intéresse hen e nder leydi he wadde wawɓe tigui garɗinde e ƴellidde ndema tawi koye technologie kesso hano hannirtini e ɗum ɓeyɗo holliri e ɗum ɓeyda gartama kewɗo no fewi e fayida no fewi faade e leydi o wi kadi wonde ma canal mawɗo no fewi dosowo guesa kay ma afe nder département mo Likseba bawɗo yarnude kay kene qime ha capan tati ujunere hectare e nder temedere capanɗe tati hectare ɗaminiɗi remede ɗi kay o wi kadi leydi ndi wi leyɗe demeteɗe kay e oɗo saaha joni e nder mo qaɗɗa so woodi kay ko so woodi so heewi ko ujunere ha ujunnaje ɗiɗi hectare ko ɗum woni ko remete o wi noon wonde capan tati ujunere hectare jogorɗi remede kay totte ɗum noon o holliri ko ɓen witeɓeɗe citoyen tawi ko hoɗɓe e nder ndeɗon falde tawi kay won jeeyaɓe kay e nder ndeɗon falde tawi kadi ene hen feccere laamu ngu tottirta ɗum ko jeunesse tawi kadi ko jeunesse yiɗɓe gollade e ndema hano hannirtini tawi ko fellilɓe tigui gollade e ndema hano hannirtini ko ɓen tottete nden hen feccere wi kadi feccere heddinde nde noon kadi ko investisseur uji woni jooma ngaaluji en wawɓe ƴellidde ndema e fannuji keesi tawi ko technologie kesso ɓenne mbaw tokkede hen feccere kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi noon hoorejo leydi ndi ko laamu o holliri tigui wonde leydi ko laamu jeeyi o wi noon wonde laamu sali tan ko leydi tette e leydi sali tan ko leydi
tete e jungo demo walla famille tawi ko remoɓe ndi leydi tete rokke neɗɗo goɗɗo walla famille goɗɗo holiri ɗum noon ko hunde nde o jogorani jabde kala noon demowo joguiɗo kay leydi yo fewnu kay yo fewnan ɗum ho leydi mum kayitaji ha timma jogo kayitaji mum tigui hano hannirtini leydi natta kay ho leydi tigui wonde leydi ndi so remama ndi waɗama exploité ma leydi Mauritanie nattu jiggoyade gueɗe ndemeteɗe wawana hoore mum hano hannirtini o wi noon wonde oɗo saaha kay o sakkitiri noon ko sakkitiri kay wonde ko jaɓata kay leydi tette e juuɗe neɗɗo walla tette e famille hokke famille goɗɗo ɗum noon o jaɓata ɗum e nder leydi hen hano hannirtini kabaruji men demgal Pulara sen no mima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen fedde tago fedde yerlitiɓe wiyaɓe ko Allah wawno juuɗo ko Allah wawno julle kay ɓe mbawi tigui taw ko fedde ɓe iniri SOS étudiant ko plateforme noon ɓe tafno noon gam faɓade kay étudiant ji tawteɓe oɗo saaha joni toon to ICAD woni tigui université Cheikh Anta Diop mo Dakar tawi ko étudiant ji tawteɓe e nder Kayambeya e nder erango noon waktuji seeɗa tan walla mbiya nder ñalawma goto tawi ɓe ndendini fodde million ngaji 5 ene fawi million ngaji 5 woni 5 millions 130 mille 300 francs CFA ɓe itti hen 2 millions 974 mille 305 francs ɗum noon ɓe luuri ko bisuji wondude autoji transport e ben tawi ko waɗoji yimɓe évacué guinoji ka ittoɓe fodde 150 étudiant wonɓe e nder campus université ɓe itta ɗumen tigui ɓe nawta ɗumen to cuuɗi mumen ɓe kolliri kadi ɓe luwi noon ɓe luwi hen sappo e tati bis wondude 30 auto transport urbain ɓe itti hen kadi ke coggu kene wona ujunere temedde joyyi bottari woni 1500 repa ɗum noon e ɗiɗon haalisaji oɗo haalis noon dendinaɗo kay ɓe kolliri ko dendagal kadi tawteɓe nder leydi he tawteɓe to Dakar to Thiès to Saint-Louis to Louga to Mbour Diourbel Fadika Kaffrine ha to Kaolack kala moni kala waɗi hen mbuɗo mum haɓe mbawi rennide ɗen koppereje ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to leydi Mauritanie biteɗo Madeleine Diosso Mendy ko responsable landa ko responsable rewɓe landa wiyete ka RAV woni république des valeurs ɗon ardi ɗum ko biteɗo Alassane Sall o ceerno Alassane Sall o heeɓi noon kanko Madeleine noon o heeɓi convocation kay yo ara notoyade janggo sanga 10h to commissariat central mo Dakar ceerno Alassane Sall noon président RAV kañum tigui ɓayini kabaru o wi kay oɗo convocation mo neɗɗo makko convoqué kay koko fati alhaali kay tawteɗe oɗo saaha joni to ICAD to woni tigui université Cheikh Anta Diop o wi noon wonde Madeleine Diosso Mendy noon ko convoqué kay ko darade kay wallude étudiant ji ICAD guila to ñamiri ha no jardi kala ceerno Alassane Sall noon wi mande kay rokkude neɗɗo ko ñaami walla wallude neɗɗo no yardi walla wallude neɗɗo no safri mande ɗum kadi waɗi interdit e nder leydi he ha ko jomumen ne mbaɗe convoqué ko namdal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Touba Belel Sendo ɗon ko wuuro tawtengo kilométre uji sappo hakkude mum e commune mo Gassane tawi nder département mo Linguére ko Tana Mousso noon woni ko waɗi toon ko Tana Mousso woni ko waɗi toon tana noon hollirama tigui tana baɗɗo toon kay teskama tigui kay e oɗo saaha joni teskama kay wonde ko wuuro ngo teskama tigui ko wuuro ngo sumi cuumu kulɓinigu no fewi ɗum noon ko hanki ɗum sumi fadde sumi noon sumi kulɓinigu no fewi Allah noon e wadde moƴƴo ɓe kolliri hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum hay goto kadi gañaki hen kono matériel kam ko sumi hen ko huno ko wawa jangtade Allah e hewde o kolliri fodde tibaji jeeɗiɗi binoɗi dakkay guila guura ha comci e cuɗari e haalisaji kala moftuno hen foof ko hen tilfi haydara hen yaltani haydara hen ala ko yalti foof sumi ko ha wontinoɗi ɓeydi noon ɓe kolliri tigui wonde jawdi daridi kadi halkima hen ɓe jawdi darima jawdi daridi ɓe kolliri halkide hen ɓe paaɓe kolliri kadi wonde ɓeydi kay tigui tardinde ñippugol cumu ngu ko teskede kay ngakkere ndiyam e oɗon diwan andaka taw noon holko saabi nguɗon cumu kono gendarmerie mo Gassana udditi hen losgoji mum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jehen ha to Saraya dadiɓe gendarmerie ɓe hinde groupe d'action rapide de surveillance et d'intervention tigui numéro 2 ɓe Saraya ɓe tawi tigui to poste tawateɓe to poste mo Seyen Soutou ɓe mbaɗi opération mabɓe pattam lemijo ñande sappo lewru colte gonɗen du to Falémé tugui kay to
nokku wite wuro witengo sien surtout ha to wite banti koto kala be jettima to nan be tawi to non matériel kewdo no fewi ne suuda tawi ko matériel kay gasirdo kange tawi kadi ko hada e nder leydi he be kepti to no matériel kewdo no fewi be duppi dum so tawi ko matériel mo be duppi non be kolli ko sappo tati machine draga woni tigi machine aji gasirtedi kange wondude groupe aji didi électrogène be duppi fof ha wonti lalade ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen jena toon to ikkadam vidéo goto sarima e nder réseaux sociaux on vidéo noon holir tigi wonde dadiɓe ɓe force de défense et de sécurité ɓe leydi Sénégal ene naati ha e nder campus mo ikkada woni mo Cheikh Anta Diop université mo Cheikh Anta Diop ene naati ha e nder cuuɗi kay ene piya ene torla kay étudiant ji ɓe tawi toon police goto kadi ne yiye e vidéo he on police noon kenet dampa damal kay pette omo fetta damal gam yidde dajji damal nadde nder toon tawde toon étudiant ji tawde ɗumen toon omo beele omo lebta ɗumen omo fi ɗumen on vidéo noon sarima no fewi oɗo saaha joni e nder réseau sociaux étudiaji kewɗi noon gañima hen waɗi kadi hen waɗi hen gañiɓe gañande musse no fewi waɗi hen ɓe juuɗe mumen keli waɗi hen kadi eɗo saaha joni naggaɓe hewɓe kono kadi ko ɓuuri hamnade hen ko waɗi étudiant goto basto toon e fittade mum ne wiyeteno Abdoulaye Ba baɗannoɗo licence de médecine dentaire ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to nokku biteɗo Tata Guina e ballal dowlaji dentude Amérique guure jeetati tawteɗe e nder commune mo Tata Guina certi ha laaɓi e niɓɓere mbatti kay huɓɓude lumiére hano hannirta ni hono no holir kay directeur général mo Senelec biteɗo Papa Toby Gaye Tata Guina noon ene tawe nder département mo Fadiga e nder guure kay keɓɓe kuɓam ɗe woni courant ne tawe hen wuuro witengo naka maye e wuuro ne wiye Bakko Tofe e wuuro ne wiye Mbasi e wuuro wongo ne wiye Pecci Makka e wuuro wongo ne wiye Gaya Koppo e wuuro wongo ne wiye Bakka Makka ɗeɗo guure kala e oɗo saaha joni certi niɓɓere ha laaɓi mbatti yeynade lampaji tawi ko électricité ha joni habruji men demgal Pulaar senno mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden to leydi Mali kolaɗo kuuɓal galle lamorgo mo Mali woni secrétaire général la présidence biteɗo docteur Adou Seyni Diawara o ɓaƴidi tigui e nder jayde ayaw habridde leydi Mali woni RTM décret tawi ko décret remaniement ministériel woni tigui memtugol kay jagorɗe leydi ndi hay sinno kay ko memtugol tokosol woni ko remaniement tokoso gouvernement o noon mo memti o gouvernement tafanoɗo guila ñande nogas go lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi eɗo saaha joni gouvernement mo leydi Mali jogui ko nidlori so tawi ko hoore jagoɗo woni premier ministre mabɓe ko général de division Abdoulaye Maïga so tawi ko ministre d'état ministre de l'économie et des finances woni kalfinaɗo ko fate faggude e finance on ne wiye Alou Seyni Samou so tawi ko ministre de réconciliation woni jagorgal kalfinagal ko fate e beldital e ko fate deere nder leydi he koddigal moƴƴal on ko général du corps Ismaïla Waké so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate défense et ancien combattant ji ko général Sadio Camara so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate ñawoje e haqqe innamade ko Mamadou Kassungue so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi tigui ko général Issa Ousmane Coulibaly so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate sécurité e wonde protection civile ko général Daouda Ali Mohamedina so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi ko Abdoulaye Dioba so tawi ko jagorgal mabɓe kalfinagal ko fate fewnide état chargé de relation avec les institutions on ko Yaya Gologo so tawi ko jagorgal kalfinaɗo ko fate ya garta otoji e infrastructure uji ko biteɗo madame Dembélé Madina Sissoko so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate jangde ko biteɗo Amadou Sy Savané so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate jangde towde e wittoji scientifique ko biteɗo Bourema Kansayi so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fati mina on ko Amadou Keita so tawi ko jagorgal kalfinaɗo ko fati énergie e ndiyam on wiyete ko Cemoko Dramé so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fati cellal ade e développement social on ha joni ko biyeteɗo colonel
Moussala Mazora Asa Ba Diallo Touré so tawi ko jaago kafinangal ko fate golle fonction publique edi dialogue on wite ko Fousseyni Koulibaly so tawi ko jaagogal kafinangal ko fate cukako e sport on ko Abdoula Kassima Ibrahima Fomba so tawi non ko jaagogal kafinangal ko fati malinaɓe wurɓe caggalidi ko Moussa aga Attahera so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati ndema on wi Ibrahima Samake so tawi ko jaago mabɓe kafinangal ko fati entrepreneuriat national e formation professionnelle on ko on wite tigi ko wite tigi ko madame Oumou Salla Seka so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati promotion de la femme de l'enfant et de la famille on ko madame Diara Dieynaba Sonako so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati commerce njulago e mbayladi on ko Moussa Alassane Diallo so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati kodgi on ko edi domaine on wite ko Imran Abdoulaye Traoré walla Touré so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati tarinde e assainissement woni tigi on e développement durable wite ko madame Doumbia Mariam Tangara so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati communication et de modernisation de l'administration woni hestinde administration ko alhamdou ak Eliana so tawi on Eliana so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati artisanat ko fati culture et tourisme ene wiye Mamou Dafe so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati gueɗe diine e culte wondude fina tawaji on wite ko Mahamadou Kone so tawi ko jaagogal kafinangal ko fati negol jawdi e awo on wite ko Yubba Ba so tawi ko jaagogal kafina délégué tawi ko ministre délégué auprès du premier ministre chargé des affaires politiques on wiye Mamani Nassiré ko ni tigi gouvernement question mo leydi mari lelori ha joni khabruji men demgal pulara to leydi mari ha joni commissariat de police mo Kucala e gardugol commissaire Attahera ak andi ak amdi e tebima fedde taw ko fedde tampinno fedde bandiji wibe tampinnobe diwano feewi opération non be koliri be badi don kay ko tuggi sappo jeenay lewru janvier ha nyande jeego ba lewru février be ko be do wibe be tebima non wibe tay ko fedde wibe tadiobe be sagatabe jeegom be tawano be tawrama auto kay auto mobe gujjiranno wondude pistolet automatique wondude chargeur wondude couré jeedidi enquête o nona hol enquête o holri kay wonde janguji kewdi kay ko kambe tigi badanno ko kambe kadi banno braquage musna feyi e dow lawol Kucala faade sikaso tolno wuro witengo ko to enquête ene jokki e mabbe ha joni ko leydi Mali keddodena diaspora mo leydi Mali woni tigi malinabe wurbe caggali taw ha tengti don to français be ngendi gaddi ballal tay ko ballal paydingal no feyi faade laamu transition gum ko ministre mabbe non de malien de l'extérieur bitedo Moussa ak Attaher kanyum ardino cérémonie to tirgola odona chèque ko nyande sappo lewru février dum gonden dum wonno chèque non ko sappo ina million wala ko sappo joyi million pop mankudo seeda sabu 14 millions 704 mille 500 francs CFA ko dum wodi tigi ko be dokkir kay taw ko ballal mabbe symbolique ummade diaspora français faade tigi laamu transition gum hono no holir kay tawi ko gardido tigi représentant diaspora o bitedo Burama Sumano tigi holliri hena tigi wonde dum do ko weltade mabbe tawi kadi ene wondi e yawre ko golla non galdo balla non ko hollirde tan wonda diaspora mo leydi France madi tatebe ton to leydi France ene gondi kayne dofta kadi dusa yaro sa joni laamu transition gum hano hanitini ha joni khabruji mena demgal pulara senno mima ton to leydi Mali ko to leydi Nigeria paden alarba hanki o sappo go lewru colte sagatabe jogitibe kay ha teddim e ndara jani tigi e ndara wuro tawi ko wuro Isa yankobe woni de chrétien be cuptima to non fodde capantaro sagar be jaadi mumen woni tigi be badi be kidnapping dum non ko ndara état mo kaduno naweta bangerew badio to bangerew badio hirnange leydi ndi ko leñol be tifdi non yimbe biftabe fof jaaku ya leñol witebe kuta ho e leñol gongol ne weku gira ko beena woni be jaadi hen non sappo go non e ndara beena capande tato biftanobe hen sappo go ki wino fattange boccitede yontere mayne de kadi siftin don capande joyi e go neddo badnoma kidnapping e ndara hen tigi be nangano ko ndara balde tati kay to funnange Kaduna lewru mayne du kadi ko temedere capande jeetati e taro Isa yankim kanyum tigi biftino e ndara église ay tati e ndara wuro witengo courant wali kono non tigi o ben non ko gopirnoma ha laabi ha joni khabruji men demgal pular to leydi Burkina Faso paadena police nationale de Burkina Faso
ɓe mbaɗi teɓande mawde no feewi tawi ko teɓande drogue e nder bobo julaso ɓe tiɓima noon 50 kilo drogue e mo hinde chanvre e jiye on drogue noon jara wonɓe kollirine qime ha 20 millions woni million ngaji nogas tawi ko franc CFA yimɓe hewɓe jeeyaɓe réseau e oɗo saaha joni mbiyama mbaɗama tigui identifié woni gandama ine tawe hen noon debbo goto on debbo ni on debbo noon wona tigui wonani nder leydi Burkina o woni koye leydi gondi tawi kadi koye leydi hoddidi leydi Burkina Faso on debbo ɗi no yaltinino kalis kewɗo fodde 2 millions gam yidde kay wadde mbuñari faade police ɗi ha mbawa ɗaccidde oɗon tigui drogue on ndina mbuñari noon tok dottono ɗum kay yo nawna police ɗi on wiyama teɓe e oɗo saaha joni tawe tigui nde wonno ko complice ne tawe e nder nangaɓe hen enquête noon e jokki hen ha joni ko Burkina Faso keɗoɗen police mo Ouagadougou kañumenne kolliri ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi taw ko dartanoɓe wadde trafic gaz on noon ko gaz defirɗo ɗum ko ñande alarba hanki 1 lewru février sagataɓe ɗiɗi noon ɓe nangui hen ɓe tawa tigui koɓe gaddi jogui atelier tawi walla mbiyan annama usine ni eɓe looto boutelaji gaz ɓe gaddata ko boutelaji gaz ɗi 12 kilos woni mawɗi gaz uji defirɗi ɗi ɓe mbawa loota ɗum e boutelaji tokosi ɓe mbawa yeytude ɗum tawa kadi ko hunde wande risque no fewi saabu e kala saaha eɗum wawi fettude kadi so ɗum fetti tigui ko cuumu kulɓinigo wonata e oɗo saaha joni noon eɓe tawe juuɗe dadiɓe habruji men demgal Pulaar takkusan juulama ha to galle ceerno Amati Jane Alpha Mamadou Siley Ba to kay haydi ha to galle ceerno ha ceerno Abdourahmane Dia to peka 8 noktoɗo kon takkusan juula ha to galle Yaya ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeri koto leydi France puɗoɗen chauffeur poids lourd goto wasi fittande mum sara nokku biyeteɗo Dax sara wuuro wiyetengo Dax en tawe nder falde Landes ko cetala likki manggal noon kañum tigui yani e dow makko e saaha kay tampete woni tigui ƴiwande mawde yadude e hendu ya mawdu no fewi saabu hendu noon e qime ha 160 kilométre kala waktu ko hen tigui o wonno circulation ko ɗon cetal lekki yani e makko hen wasi fittade makko ɗum ko jamma hanki ɗum waɗi ha joni ko leydi France kedoɗen birino rettoyo noon ko neɗɗo dawrugol ko kanko ardi landa wiyete ko républicain ka leydi France o holliri alkamisa hande o wonde kay ko candidat o hetti gembe makko kay gam jeede e mbiriji dikkantoɓe gardigo leydi ndi e sumgoji hoore leydi jaari en 2027 koto leydi Turquie paaɗen toon ko bato jollono ɗanniyankoɓe ɗande suuɗe ɗum on bato noon kañuma yuwi alkamisa hande 12 lewru février waɗi yimɓe ɗi tato kay goskiji men jiitama wasɓe pittari men nayo woɗɓe kadi ko ronkaɓe yitere woni portrait disparu kamɓe foof noon ɓe gonno ko 57 sagata ɓe golno ko ɓe jolno tigui koye laanel pneumatique woni laanel taw ko ponnoje koto dowlaji tentuɗi Amérique udditen kabaruji men Tom Omans ko kañum woni ɓe kewide monsieur de l'immigration de la maison blanche o waɗi conférence makko de presse alkamisa hande o holliri tigui wonde o haaldi o ñaguima Donald Trump jaɓinima kay eɓe dartina dendagal opération moɓe mbiyata kay nanggugol e gartirgol hoɓɓe kay e nder wuuro witengo Ménapoli noon tawe to banggue rewo dowlaji tentuɗi Amérique o holliri noon koye nder gona wuuro noon ko nder gon wuuro Donald Trump noon nuldino police ji kewɗi no fewi yo ngar kay haɓade hoɓɓe nanggude hoɓɓe taccinde ɗum e nawtude ɗumen to leyɗele mumen ɗum noon ko guila décembre 2025 ko kamɓe noon ko toon kadi ko kamɓe ɓen police ji noon ko kañumen mbarno toon américain ji ɗiɗi hen goto ne wiyatno René Godda mo duuɓi warno ko ñande ɗiɗi lewru janvier 2026 e goɗɗo ne wiye Alex Peretti on ko warno ko ñande nogas e nayyi lewru janvier mayde ɗum foof noon ɗum noon kadi saabino kay ha seppoji gulɗi jaw waɗama e toon to Ménapoli ha e nder yoga e guure mawɗe tawateɗe e nder leydi he kala o holliri oɗo saaha joni police ji kewɗi taw ko police immigration puɗɗima nawtede kay puɗɗima hodde e nder ndeɗo yontere fande kadi heddiɓe kala ma mbaw jaltude e nder leydi ndi tigui e nder Ménapoli ha laaɓa saabu opération holliri ɓe dartini ɗum ha laaɓi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko mbiɗi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogon